Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayneli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidey mon noon kadi min dañiri weltare woɗo subaka altine hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam e kisal ndiyam jippiɗam ɗam Allah waɗa ɗum ndiyam jaam e ndiyam ko ganduɗa ko ndiyam kisal wonata hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV no subaka fo addante on ko ɓuuri tentude jayndeli ɗi caggal nde goto fo salmina inde mana e jettoɗe serenɓe min jettaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗo boros waw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal kono ndungu ngu wona ndungu jaam ndungu ɓuumngu ndungu ganduɗa hewata ko bonni ɗum noon hettiyankoɓe en mbatta sonarde ko ɓuuri tengtude jayndeli meɗen e oɗo subaka altine hannde ene jeeya hen jiiletenoɗo ni Pape Mamadou Seck ha hewɓe ne mbiya warama walla ko mayɗo fawama junggo oɗo saaha nene nder jayndeli ɗi kono kadi gardiɗo leydi ndi walla mbiyen Union africaine oɗo saaha ɓe dañi tan polgu comme noon ko tan wadde signé accord hakkude mabɓe e Ukraine gam céréal wawa nadde e nder leydi ndi goɗɗum ɗum banggal politique kamɓe lulniɓe koye mabɓe nanggodiral ɓe nanggode puɗɗi nanggodirde e koye mabɓe faade campagne o nani duumi nder jayndeli ɗi noon tigui en mbatta sona uddide ruɓindu o jayndeli meɗen e jayde gendire le soleil e oɗo subaka hannde noon addi tan ko wiide Union africaine e tan Macky Sall ɗo joni ɓe dañi tan polgu ɗum noon ko dañde tan ko ɓe jinno hakkude Afrique e Ukraine ɗum ko hebde tan e banggal céréal uji ɗum noon Ukraine hokkiɓe ɗum saabu wi ma sifodire Union africaine ko ganduɗa ko kañum woni noɓe mbatta ha tan ko faye banggue céréal ine nata e nder Afrique wasa bonnandeɓe haydara goɗɗo mo ganduɗa fawama junggo oɗo saaha kay ko kañum woni biyetenoɗo Pape Mamadou Seck jiletenoɗo biyanoɗo tan ko ɓoccitiɗo ɗum ɗon noon kanko o tawa tan ko galle ceerno makko ɗum noon o fanama toon to ganduɗa ko kañum woni to Rebeuss to ɓe mbi noon Dakar heeɓi ko tolne 200 millimétre uji ɗum koye 36 heures wawi wiyede ko ganduɗa yete jippima e nder leydi nder leydi meɗen walla ɗo e diwan mo Dakar wuuro Lamorgo gareni jeyde las kañum noon ari tan ha joni ko wiide gardiɗo leydi ndi kay cifodiral ngal woni ko ganduɗa ko welemo muɗum wadde on yi e nder jeyde las gardiɗo leydi no jooɗi ena moosa ɗum noon ko tan Ukraine wi ma to banggal céréal to ma waw nadde e nder Afrique no hannirta ni ar Sénégal e yeewi ɓe mbi noon ko ceekodiral ƴewtinda e hakkude mabɓe Aissata Diom woni ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa kan ƴewtindama kanko dañi mention dañi bac et mention très bien faade tan e série S ɗo e nder leydi meɗen Sénégal oɗo ɓiɗɗo debbo noon ama waɗe félicité e wiide tan rewɓe heddiɓe yo ƴettu hen yeeru garene jayde les échos kamɓe noon ɓe gari tan e Pape Mamadou Seck fawama junggo biyetenoɗo maayi walla mayani oɗo saaha kam leeri tawɗo tawaka toon to diwan mo Touba to galle ceerno makko ko toon o suuɗino ɗum noon ɓe pawi mo junggo ɗum ko hanki wonno ɓe mbi caggal nde ganduɗa balɗe 15 aɓe jiilo oɗo ɓiɗɗo gorko ɓe mbi candidate e tan mo ganduɗa yete ko neɗɗo muɗum walla suka muɗum naggaɗo ɗum ko candidate e BFM to diwan mo Yembal to oɗo ɓiɗɗo gorko noon o wino tan ko amo waɗa BFM o omo waɗano ɗum tan suka makko guel ɗo ɓinguel dewel biyeteguel Seyni kanko Mohamed ND kanko wino amo waɗa BFM mato e place ngel ɗo ɓinguel dewel haaɓe pawa juuɗe kamɓe ɗiɗo foof e oɗo saaha gareni jayde enquête ɓe mbi tan oɗo saaha kay wona tan koye semaine battidiɗo o faade élection ɗi saabu ne anda ko aljuma sallahu lamɗo jaaɓi campagne o uddata so ɗum woodi noon altine o walla mbi dimanche o ko nden élection ji législative ɗi watta ɓe mbi to diwan mo Thiés Yankoba Diatara wi tan koɓe
ɓe jiiɗi heɓde fof maɓe daro hen haaɓe keeɓa ɗum kono noon ɓe ƴewtidima hakkude Ousmane Sonko e wonɓe opposition o mana lundiɓe ɓe ɗo joni Wuli Diawe hakkude moɓe Amadou Ba ɓe mbi tan holliri hoore muɗum to diwan mo Saint-Louis to yete nangande koyngal Mansour Faye ha joni tan e nder jayde nde ɓe mbi accident dañdoto Bayak yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi Ousmane Sonko kay oɗo saaha tallama tigui e leydi saabi ɗum noon ko ar Sénégal ɓe mbi ko haalani gonga konguɗi makko suuti ɗin konguɗi noon ko widemo tan kamɓe lundiɓe yoga hene moɓe ko laamu o tottiɓe walla laamu waɗi ɓe investir ɓe mbawi jeyede e liste uji ɗi kamɓe noon ɓe mbi ɗum ɗo ala kanko Aliou Sow o suuti konguɗi makko o wi tan ko Allah yiiɗa neɗɗo kalowo ko wona gonga wadde noon ko neɗɗo ne haala fo ya taw ina andi ɗum Pape Mamadou Seck fawama juuɗe nane nder jayde quotidien le quotidien garani jayde l'observateur ha joni tan ɓe garti eno Pape Mamadou Seck fawira juuɗe toon to ganda kañum woni diwan mo Touba to saabu ɓe mbi tan oɗo ɓiɗɗo gorko kay jeeyaɗo e membre force spéciale kanko noon ko tan ɓoccitinoɗo ina andade e tolni e balɗe sappo e joyyi ɗum noon ɓe mbi ko téléphone makko feññinimo oɗo saaha o fawama junggo kanko Pape Mamadou Seck mo tawa toon to Touba to ɓe mbi yete ɗo joni Ousmane Sonko leader mo Pastef ko hakkude makko e luldiɓe noon koko tan seeki ɗum noon woni koɓe cuuti ɗiɗon konngudi e nder jayde l'observateur goɗɓe suutuɓe konngudi mumen kay woni yete ɓeɗo biyeteɗo Balla Gaye 2 e combat moɓe parata kan hakkude makko e Gris Bordeaux kanko Balla Gaye o wi ko tan simili ɗiɗi o hokki Gris Bordeaux so tawanimo ɗo woni ɗo mawa tan tawoy ɗum e minute aji ɗiɗi dal omo andi mawo lip hen Gris Bordeaux kanko Gris Bordeaux noon nde o suuti konngudi makko o wi ko Balla Gaye hoore muɗum ne andi ko haali ko kay wawa wonde sabo kanko wawimo ɗo joni noon ko ɗo tan tolna e combat moɓe garene jayde libération noon ari e banggal délinquance toon to diwan mo Guinée Conakry oɗo noon ko dewetanoɗo guila nden ha joni saabu ɓe mbi o rewra tan koko tolni ujunere milliard piccal 1jeegom ɗum woni ko ganda amo rewra ɗum kono o yitama ɗo kanko oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Ngale Ousmane Anne oɗo saaha noon o nangama dik fawimo junggo to omona to Rebeuss to yete kanko noon o suuti konngudi makko o wi ɗum ɗo foof ko banggal politique saabu ko yimɓe selludalen Diallo tan ɗo joni pawa guite ina jiiɗi nanguede gam waɗede ko ganduɗa ete fewani ɓe mbi grève motan sen o mo 48 heures woni balɗe ɗiɗi ɗum ɗon noon koko ganduɗa haalama ɓe mbiyete yo yimɓe paran oɗon saaha haade robinaji yiyete uddude ko grève mo ganda aɓe jiiɗi wadde ɗum caggal nde ganda goƴali moɓɓe ena woppa caggal goɗɗo mo ganduɗa kay goƴa muɗum wonno hebde koppareje paaɗe tan e ko hewɓe ballitte faade bourse familial ha saabi toon to diwan mo Galoya to yete kanko oɗo ɓiɗɗo gorko kay biyeteɗo Abdoulaye Mamadou Ly o tan ɗeddi joom suudu makko ni wiye acca ba ha wasi fittandu muɗum saabi ɗum tan ko koppareje ɗeɗo ɗe ganduɗa ete joom suudu makko heeɓi ɗum walla ɗeɗo koppareje wonno hakkude moɓɓe ha oɗo jeeya dañi e nder moɓɓe ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe wonno ko ɓurno tengtude e banggal jaydeli ɗi en mbatta sona arande on e banggal gueɗe renɗo hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe walla fait divers ɗum ɗon noon en garantu no mbaɗirten subaka foof addude namde e tan ko ganduɗa kañum woni seeɗa e won yiyande faade e nder journaux ji ɗi saabu hande ene jeeya e nder journaux li ɗi ko ganduɗa he woni oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Abdoulaye Mamadou Ly barɗo joom suudu muɗum ne wiye Accaba rendiniɓe e haalluji ko tan banggue bourse mo sécurité familiale ɗeɗon koppareji ganda tolni tan koye ujunnaji 5 saabu ha neɗɗo wara joom suudu muɗum koko ganduɗa ina wawno wasde tigui saabu hakkude debbo e gorko ko ujunnaji 5 ko hakkude nde
ɓuri sirde ɓuri risde ɓuri yodde ɓuri welde ujunnaji 5 wadde noon yewtere ne wawno wonde ɗon tan kono so seyɗani kesi ha ari ɗum kam ala ko wawa hen hankkadi goɗɗum ɗum woni cefodiral gongal hakkude kamɓe waɗoɓe campagne oɗo saaha Ousmane Sonko suuti kongude fanude ɗum e ɓe ganduɗa ko kamɓe goni yete luldiɓeɓe kamɓe noon kamɓe fo ɓe cuuti kongude kamɓene ɓe paani e Ousmane Sonko saabu Ousmane Sonko wi ko caggal wallu e yeewi askan wi heddiɓe foof gembi ɗumen ko garriɗo leydi ndi walla ko état woni caggal mabɓe tottiɓe koppareje nanniɓe e liste uji ɗi haaɓe mbawa ustude doole luldiɓeɓe ɗum ɗon noon kamɓe fo ɓe calima ɓe daari ɓe mbi ɗiɗo konngudi wodani saabu kanko Ousmane Sonko o fotani suutude konngudi baɗi ni fanude dow mabɓe saabu yete kamɓe fo jiiɗi liggey o kamɓe fo jiiɗi terrain politique o wadde noon ɗiɗo konngudi ko konngudi ɗi ganduɗa aɓe jiiɗi yo suutu ko ganduɗa ko kañum woni yaafuya o yafnoɓe saabu ko wi ko wona gonga hewɓe mabɓe wukkiti konngudi Guldi Diaw paani ɗum e dow makko oɗo saaha noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ononne oɗon jogui hen yiyande moɗon namdal ngal woni tan yidde andude beele oɗo saaha ko saaha mo ganduɗa ete aɓe poti darade aɓe cekkodira e koye mabɓe ɗum ɗon woni ko ganduɗa woni namdal ngal beele cekkodiral nde foti dañde hakkude lundiɓe beele koye avantage mabɓe walla wonata koye avantage mo état ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum wonno komin gaddanno on kono haade min uddude ko wiide tan yimɓe ɓe keɓani taw ƴettude carte uji mumen identité carte uji mumen électeur yo da ƴettoya ɗum saabu ko ɗum woni arme neɗɗo o wawa yaade wotoya no hannirta ni wotana mo yiiɗi wotande o saabu goto fo ne jogui mo ganduɗa ene yiiɗi wotande ɗum hayso tawi neɗɗo ala mo yiiɗi wotande wota bulletin blanc ko ɗum woni lawol hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV yo goto foof ƴettoy carte électeur muɗum so tawi ƴettani taw yo goto fo carte électeur muɗum won arme mum wona dande muɗum wona konngol muɗum yo Allah waɗan en jaam e kisal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat tottude won Nady Dianggo so Allahu lamɗo jaaɓi